nde so miijin aduna haydara wona kala miijinoɗo hannde Amadou Diallo Zuma heɓɓi meddan ɗum Allah ko boni Binta he ñawɗo woyatake de mi yamiranima ya woymo anani ɗum ko gueɗe Allah Allah fawɗo ɗum ono wawi ɗum fawtude Amadou wallu mo ummo eyyi woppu bojji ma ɗi Binta Amadou nane subaka a yari suppode han mi yali an yari suppo Binta tottimo pomme banane o tottimo Amadou a ñaami pomme banane mi ñaami joni ko musanma mino ɓalɗum ɗum fof musa massa kala ko mbawmi man waɗ Amadou nan ni kam a ruttirta ko ni foti so Allah jaaɓi inchallahu rabbi Bin won ceerno mo jambinami ɗo ton yimmi yettoya anani Amadou samere mi addanma hollu kilo mbulu wala fatay ɓuuray fatay mbaɗanaro jooɗi o waɗan kaani mbannamen kaani mo renndi ɓernde namdimo waɗan kaani ha heewa ɓedde ndiyam Mariam waɗan ɓedde ndiyam ndiyam aɗa ɓedde ndiyam Anna waɗat gorgor seeɗa a sellani yimɓe ngannde sellani mi annene a waɗi ɗum jara ma a yiɗo ruy maaro heddaki nde maaro a yiɗo maaro maaro darma def maaro waɗan sos kaani o Binta lewru korko moɗo mi tampi hen torop ɗe balɗe fof Binta koye mbedda kumtotoon e joom galle ala tomi natani mi dog ha feeram woni anani nane won baɗam goto mo kawrumi e mbeddo rokkam ujunere ɗum tawi nden ujunere noon Binta kam jiɗɗo hande balla kam hen mi humto e gallam mi waɗa sentir korka min hande waɗan taw sentir plaisir korka anani walla mi hen e gertogal moƴƴal cahanakam ɗum ha yoro kolom pawanakam ɗum ɗo mi ñaama ha mi anda hande Allah are yam wona Amadou ne Amadou wala ni Amadou eyyi anne Binta an Amadou hoorani han an kala ko hedde galle o Amadou waɗa ɗum dégagé kejjari ni feedima Amadou waɗa ɗum dégagé ñande fof defanama ɗo mbahal duutirmanda Amadou woppani hay manggo kecco joni min noon joni Amadou rafete min foti mayde heɗomi haali eyyi Amadou noon a muñinan ɗum par ce que saabu waɗi sababu umi fouro ari ɗo ɓe mbima mo huɓani cuuɗi heɓata ƴulɓe an ka naafiki sa wini kala nanɗo haalama ka siki min mi rafi Amadou mi tampani hen te mi ñallinani mi wallinani mbaɗan doga tan fewnanam guertode min mi ñaama Amadou ma ñaam Amadou mera joɗa ɗon ñamani way o hoorani noon annene a muñat tan ah min hoorani tello mo aɗa ambami geltoon ala mi ambanima de billahi aɗa ambami geltoon ya mimi nani ɗo mi nani ko kalton ko fof eyyi ya ceerno moɗo a betti kam ceerno moɗo ya mi sellani eyyi goto
docteur bi yéen ñaam jolaan ba sotti gerte gal ñaama nga baaga ala wallahi ko wata gar ama no tamit min sa wani jana kam amad min kala ko den na ɓurni kam e joni ko jiɗɗa ñaam ako gerte gal ulal ma mino billahi an ɓurni kam gertogal billahi an ɓurni kam ne gertogal cellumi de wonani wallahi goto ne cellumi de wonani mi juumi yarnumi yakon ko jiɗɗa ina gerte gal ko jiɗɗa heedere fowa heedere jiɗɗa inchallah jot min ne cellumi de ndeni wadde ala a meeɗa wadde ni min ɓuriɓe sellude eyyi sellude yo Allah rokku jam Binta wona nani defan mo sodoy fowa kala ko manki kalnaka manani min mami yiro ko kumtorima nani fewno mo fowa Amadou yarlum yafo mi juumi noon anani yarlum yafo hikka tan jahannomi lakar min kam Amadou woy ngoyna kilo fois o ko pour bi tani basa yeddi kilo fois Amadou attiragile ma woy ngoyna ko fo jinda la problème ko so den e yere attiragile ma ya jerbere adit yawno ngara gultinana kam maaro heddi ko foftum yara ndeno muusi noon ni tan ni tan ne heeƴina neɗɗo yaw min gonɗi ko wawi ɗum somi wofi ko ham wi ni yaw tan ten bonni fero boni ande heeƴere mi fiya garto gar ara mi fiya poyse ara mi fiya ɓuure fata e ɓurmi yawno mi jam poids arti seeɗa kay 7 kilos salaamaaleykum 3 jours 7 kilos wi fof Allah barkinde len wona ko korte mbiɗa min wawi korte an noon sikka monsieur Mody an jogori wofaade tawi ko korte mbeddonomi ceerno mon jogori wofaade o kufdiɓe koye mbedde jaw jooɗo e ma a mbiɗa yo wat korte mbaɗa tan wawde ɗum somi yini wawi hofiɓe wawa ko heññere nani e debbo hunde oyi mi yaw marché man oɗo wultio komi fiya heñere nde sa hen o e futoromi fi eke ceerno Mody wofa aɗande wofa ɓeyɗo ɗo waade kayno goppuji aɗani goppu ko taƴat huɗo ko Amadou ka politique c'est aɗani politique c'est Assalamu alaikum. Wa alaikum. Binta? Ya pula jara. Binta, kewi? Jam tu manda. Jam tu woni. Awa joni. Tananga? Jam tu woni. Maksudnya? Jam tu? Yo. Hano Amadou jam to woni? Amadou nendo. Wurori seeɗa? Seeɗa de. Ko tampidi Amadou. Ko tampide. Ko tampini mo trop. Ndeysaan. Ceerno Mody ala ko soy ha kalto wano nande ceernal wi ala ko somin jahat ceernal hôpital fof mi anda ko woni ndeysaan mi meeɗa jooɗa mi miijo Amadou mi jooɗo suno feebar ha ɗum ne heɓa ɗum meeɗa ha ko Allah tan Allah kay ko hoddiri ko hay tagaɗo wawa hen hay fof Allah mi seedi minen de Guinée Guinée ne jogui ceernaɓe de mawɗo safru Guinée ay jom galle ko toon yeehi ko jahili ha o jahili ko toon o yeehi sabu toon no jogii ceernaɓe mbawɓe eyyi si wonno sabu am tan a haalna jom galle ma o naɓa mo ndaar ndeysan Amadou kaadi de ndeysan massa Allah ko moƴƴo Allah woni mbaɗɗo kan ittata awa walla ɓe ceerno mi tari kono mi nodda jom galle am mi haalnamo wattiniɗomo toon ceernaɓe mbawɗo si Allah jaɓi wona woy walla mi ceerno mi wallahi a tampi ayi massa Amadou ndeysan ha o softi ndeysan massa wona woy
juuɗe Allah wallahi payam juuɗe Allah ɓe juuɗe Allah mamino jongalle am inchallah noddami sella jam yanani Thank you.